so eɗen gandi koye neɗɗo dendital ngal o jeeya koye fulɓe dendital ngal kadi o jeeya sabu eɗen gandi gila calen ɗum Saydou haa ɗo yarde ɗo wurdi men no maytotamo kanko mo ganduɗa ceerno bisimilla ceerno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi salmini kala ɗo biɗo Allahu akbar. Assalamu alaikum. Mi salmini ɗum. Mi salmini mi jurima nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, mi jurima sahabaɓe, mi jurima annabaɓe, mi jurima Cheikhna Ahmad Tidiane Al-Mu'min kala binaɗo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadan rasulullah. Mi jurima ɗum jurugol julɗo e julɗo bonno. mi jurima Cheikhna Ahmad Tidiane Al-Mu'min fof jurugol almudo e seeɗe mum. Mi salmini dental Dakar ngal, mbiɗo salmini on, mbiɗo laara jaam on almudel mum mo ganduɗa hay hunde timmani e gaɗe mum, kam haalde mum jooni duuɓi 49 temedere man ko duuɓi ɗiɗi. Dakar noon yettode wodani Allah, yettode kadi wodani Allah. Gila e Ceerno Amadou Barmo haa ɗo so naati Dakar, yimɓe kirdi naati Dakar, Buubi Kindar njaha. Ñande Dakar saaka yimɓe ɗaccita, Buubi jofa ngaɗato jofde ɗo. O tamin meeɗi ɗo pamte, min ngoni ɗo. Nden ko biyeteɗo Baylaso ne jeeya meɗi ɗo Dakar meɗi ɗo, ko ɗo min gonno. Bottaje e kiraɗe no ummo Madina ngara ɗo. Nden o tamin min ngoni ɗo yontere, emin ngoni ɗo Ceerno Mansour. So Dakar saaki mo Ceerno Mansour no waɗa ɗo yontere. Wayilɓe e lawɓe sehoɓe ɓe fof omo wonde mumen ɗo, omo julna min ɗo haa yontere nde timma. O tamin adi jofde ko Buubi weeti baaɗi jofi. Janngo mum ni ndinkaji seeɗeji ngari, kala ko hirsa ɗo gila cowodiri ɗo haa yiye ko ndinkaji ƴakkat ɗum haa laaɓa, kamɓe ñamata ko kirsa ɗo. Kali mon Allah Dakar kadi wonɓe ɗo ina ngara e Dakar he, yimɓe potani. Enen fof eɗen jangi ko haalete joni ko wona noon foti wonde. Julɗo foti wonde ko almumina hayyinun leyyinun, ko neɗɗo newiɗo, dewowo Allah, muñowo hunde fof. Kadi won yimɓe nane Dakar he, so fini subaka ko wayno altine en walla aljuma, a salminiɓe, ɓe calminima, a ndaariɓe, tewma no wawi harmude jayngol. Ɗum no ara ɗo e Dakar he. Tonnima ɗo saha Ceerno Amadou Boyinaji en, Alpha Abdourahmane Banaji en, kamɓe fof kaali ɗo e Dakar he, nden koye gurdom Ceerno Siraji Addini. Kali mon Allah Dakar o, onon arɓe Dakar. Hande noon Dakar ko laamu, kono nden min kirdat Dakaru, min garta ɗo, min mbalata koye laawol, min juulat subaka Koungheul. Ɓoye gonɗe Koungheul ɗe minen e Ceerno Hammet Baba leliɗum no wasoto, jimɗo Peren Fouta Lilawo, min kirdodi Dakaru, min juuli subaka ɗo ɓoye Koungheul ɗo. Nden ko rang-rang, yimɓe ñallata ko Tamba ngara ɗo. Kali mon Allah, onon arɓe Dakar ɓe, kali mon Allah koye mon newo ɗe. Min hawriɗo e nden aɗiya ganƴo neɗɗo, gañaɗo o wiya ganƴo ɗum o yaafo. Ɗum ala hande no wayno aduna o fof ko Ceerno wiyata ɗo, ken tongaɓe janfaɓe tuttiɓe ko kalima seeɗo haala hen ko. Kali mon Allah, onon arɓe Dakar ɓe, muñodire, newono ɗe yimɓe ɓe, kaale ko moƴƴi, jeeye ko moƴƴi, golle ko moƴƴi. Gandon kadi yimɓe potani, yimɓe adiyankoɓe potani. Ko jogi ko Allah jogi ko no yaaji. Juulɗo foti juulɗo haqqan, araquhu wa mukhadduhu wa labanuhu wa damuhu fi ahlil hayati dahirun. Kakte ma, ñitte ma, gonɗi ma, warñede ma,
ƴiƴam ma a tanka ɗum ɓuri an jumɗo fof ne laaɓi kefere noon fof ko soɓe juulɗo ina rena kefere ronta juulɗo kadi mon Allah koye mon kadi mon Allah daka o onon ceerno aɗa andi mbiɗa kalifa Allah min jaɓi on kalifa Allah hakkude ma e ceerno Mamadou Seydou e nden on saaha ɗo wonno to ceerno joguino torso goto hande wonti lampaji hande ceerno ɗo ganduɗa dental tonnoroki o sifa hande ko gartantami hande ko ceerno halno ko tan ko ɗum ari o wino kanko wonɓe ganduɗa ko jiyaɓe Allah rontinoɓe ceerno Amadou Tidiane aduna fof ma rew mum ɗum siraji dini gonɗi o wino ceerno Amadou Tidiane hay goto ala fofo ma ndewe mum ɗum gonɗi tinnoɗe tan onon jontande hande nde kebbine muñal kebbi noon muñde mbayonno adiɓe ɓe mbano ni minen ko minen gonno yeyeji Madina Gounass wala dumanen hande ɗum ala so yimɓe ummima fuu te ngari ha ɗo pom Guluma ɗo ɓortat wutteji fuu to ɓorno wutteji Madina Gounass so Dakar sakima Fuutankoɓe fatuɓe nokkuji goɗɗi fof so ngari ha ɗon ɓortat wutteji Madina ɓorno wutteji koye men kota tinoɗe kalimon Allah so on kooti golle totte farilla Allah golle sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ceerno ala nduwari e dewgal ceerno ala nduwari e inde ceerno jogui ko ɗoftede ceerno jogui ko wallede ceerno jogui ko wallede teddinede hormede yimɓe potani oɗon jallo oɗon jaafo yalla waɗa yallaɓe yafaɓe kalimon Allah koye mon Moussa Ba tinno kalima Allah radio o kalima Allah koye mon kalimon Allah onon fof mi salmini Abou Ndiaye en mi salmini kala mona ara ɗo e radio he mi salmini ɗum mi juurima ɗum kalimon Allah koye mon on jallo oɗon jaafo yalla waɗa yallaɓe yafaɓe yalla humbiɗon manggu waɗon malaɓe yalla waɗa almuɓe Cheikh Ahmed Tidiane ɓe ɓorotako gurdam e mayde fof yalla waɗana almuɓe Tidiane yankoɓe tinnoɗe kalimon Allah koye mon on sukaɓe hande kala mon mo yummum wuuri yo toppit yummum ɓiɗɗo gorka aljanna mum ko yummum ɓiɗɗo debbo aljanna mum ko gorko mum assalamu aleykum wa rahmatullah on jallo onon jaafa allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ceerno Mamadou Koyli Gajoɓe machallah halannoɗo weltama anda heɗano ɗum gurdam lam mi wuuri kam temedere manko duuɓi ɗiɗi mi wuuri ayi ngoɗo wuuro sinke mum e wuuro woto nani to rewo toon wiye Garlol e juma Jawalde 5 teɓe ɗeɗon jiddi amoji ɗi 36 37 hen ceerno Amadou Tidiane jibina nden Garlol e Madina Gounass e juma Jawalde Mango ɗeɗon jiddi amoji ɗi 36 37 nden Madina Sinta ko nden ceerno Amadou Tidiane jibina nden ɓiyam o Baboy Sow ba mum yumma ko na ɗo na janga alquran nana wonde Alpha Isaka kalimon Allah koye mon on mbimi Ba Mamadou an fo hande e mangguma duuɓi 98 ha joni a arataka an ka foftade an ka keɓanɗa heeɓi sa ari Daka arantaka ka garɗo Daka baba salamu aleykum aleykum salam adde ɗo tan mi nana ceerno en mbi nangam saari ɗo a nanata so wona Allah wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi Cheikh Ahmed Tidiane wi ceerno en mbi a nanata ɗo Youssou Ndour en a nanata ɗo Bammal en a nanata ɗo Thione Seck en a nanata ɗo haydara Allah wi nelaɗo Allah wi Cheikh Tidiane wi haade tan mi adde Daka tan ko nawede guenal walla ala ɓe mbatta umminde ɓe lelna so ɗum ala duuɓam 98 tomo wuuri ari mi mayan ɓe coɓe mbelaɓe mbatta ɓe ƴetta tan ɓe mbaɗa oto ɓe gaddo
afami ko heɓoto ɗo ko aɗani ko waɗi noon minum memano asat komi sehlaɓe minen fof o tamen yani 25 kilométre kuggel ko takkatuji ɗiɗi wonno hen oto goto biyete Demba Niass ne jaabindi kam jeyno oto nde min bayni e min gara o wi mami naw on jogiɗo passe mami naw ɗum wala passe mami naw ɗum hayso oto mo nde tokkitoyo toon ay ɗon tan min kuli ay ko wino ko oto yan jeeɗiɗo ɓe ko min addi ɗumen Dakar Rabat mi Dakar Rabat nden ko Rabat to dakoto komin addi ɓe jonni ɓe oto waksi wagen goto min maɓɓe oto keddiɗo anani oto keddiɗo heddi ko Tamba chauffeur o wi momi chauffeur amen yeehi ha haade amen yettade Gouloumbou watti woppude lawol mbimi he chauffeur daram no moƴƴi mbimi jeeɗiɗo e tato complète wonata ko sappo o wi lon lalla mbimi juróom ñaari nit ak man ak yow ak sa apprenti ça fait 10 o wi subbohumala loolu mooy lan mbimi yaa ngi jëmmintu yaa ngi bay tali bi boto bi daano comme bale oto num daano complète fukk ha min ñande hen mi juuli subaka oɗo subaka mi andami tamima mi andami salkinima tom camɗi juuɗam ɗe fof ƴiyam kamɓe jedduɓe fof min addi ɓe eɓene leliɗo Madine ɗo mbo wuuri mum nde mbaynimi Nouakchott mbiɗa ara Dakar kore jam e joom sidan fof mbi ko aɗa yaaɗa ma mbimi ay nde garmi tawmi ceerno Boppo mbiɗo wonde e ceerno Sada Abou Dia Joke ceerno wi I ari Dakar mbimi aha o wi alhamdulillah rabbil alamin sa arano hikka wiyete ko ala limanu billahi sa arano hikka wiyete ko ala limanu billahi nden Boppo galle Alaji Bayla Sow gila nden fewde joni mbiɗa ara Dakar ko jimi hen ko so tawi on jii ɗum mon toppito diina mon mbiɗo wasi on tan wata kuɗe ɓiɓɓe wata kuɗe rewɓe wata kuɗe ɓiɓɓe mon wata kuɗe rewɓe mon so debbo waɗi ko fewani wi Yallah fewnu so diɓe juulo fof fewnuma sa juule nelaɗo Allah jaɓ so ɓe waɗi ko fewani wi Yallah fewnu ɓiɓe juulo fof fewnuma sa juule nelaɗo Allah jaɓ mata kay diineji ɓuuri Allah bonni so Allah bonni kay fewata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salmini radio fof salmini radio Madina Gounass salmini onon fof mi salmini onon joom radio jen